Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En ngarti e winndannde men hannde. Hannde noon, eɗen njannga harfeere ta. Ay, so a wii jubur ta walla ta joorɗo, fof ko t oɗo woni ɗoon. Ngel ɗo pesgel woni oɗo a. Wadde ko oɗo jubur ta nawanta pesgel ngel, nde mbaawa wiide ta. Ko jubur ta o nawanta pesgel ngel ɗo, nde mbaawa wiide ti, sabu ngel ɗo woni i o. Ko jubur ta o nawanta tural ngal ɗo, sabu ko ɗo woni t o, ko ɗo woni u o, mbiya tu. Oɗo, ngal ɗo koolo ko a, ƴettu ngal nawana oɗo, mbiya at. Oɗo sidda ko a, ƴettu mo nawana ta o, mbiya at. Ɗum saabi noon, ay ta nani, ta nani, ti nani, ti nani, tu nani, tu nani. At mo kowal, at, at mo sidda, at. Ay nani. Nde noon, ta, ti, tu, at, at, ta, ta, ti, ti, tu, tu, at, at. Ɗo noon ko ɗiɗɗi woni an, at. Ay, ɗo ko woni an o. Ɗo woni ta o, an nani, mbiya tan. Ay, tan. Ay, in o nani, ta o nani, in nani, mbiya tin. Ay, tin. Un nani, ta nani, ta e un, mbiya tun. Ay, tun. Nde noon a faami, tan, tin, tun. Tan, tin, tun. Tan, tin, tun. Ɗo ko polle. Ta, ti, tu, ti. Ay, ta o, ko oɗo fooɗi mo. Anne ay ɗo henne, ko o fooɗi mo. Mbiɗa taa. Ay, ɗo ko taa. Ɗo ko tii. O fooɗi mo. Anne ko oɗo i ɓeydi ɗo o fooɗi mo. Woni tii. Tuu. Oɗo wo fooɗi. Anne ko oɗo u ɓeydi woni fooɗi. Woni tuu. Anne ga ko tuu. Tee. Yaanara alli fof fooɗinji ɗum. Wiye tee. Bisimilla, janngen. Ta, ta, ti, ti, tu, tu, at mo kowal, at mo sidda. Tan, tin, tun. Pooɗen, ta, ti, tu, ti, ta, ti, tu, at, at, ta, ti, tu, at, at, tan, tin, tun, tan, tin, tun, taa, tii, tuu, tee, taa, tii, tuu, tee. Alhamdulillah. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañitoɗaa, njannga, ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeewa camorɗo mo ɗakkoɗaa sara makko, o wallu ma, o wallu ma haa njiita laawol. A dañaani noon, nodda en 00 221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Li, njiya WhatsApp o, caggirɗaa ko cagguɗaa ko, a saggaani noon. Alhamdulillah. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Li, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.